النبي سلم ثم سلم على النبي أمولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمولي شفنا وويل الله تجيتغو أبرني daha tegaka honoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo mawbaare jeenayi seeɗto hitande ujunnaje nogase nayi ɓataake men faati koye taarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe ayawo weltare tv yewtere mon buuɗal yurmeende ɗo gonɗon eno gonirɗon kala sénégal mauritanie mali gambi guine hay diaspora o kala min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaguima on duwaw en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti allah jomen tagɗo en goto deweteɗo goɗɗo wodani en gari ha ɗo en gardama ɗo henna nduɗo lewru teddundu ndu ganduɗa jokkoru enɗam jokkundu enɗam hakkude julɓe jokki enɗam hakkude yimɓe somi wi jokkoru enɗam an liggotoɗo e isinma walla société ma koye korka gonɗa ene jokkanma enɗam hakkude ma e patron ma hakkude ma ɓe gollitta e hakkude ma ɓe kodduɗa saabu jiiɗoma foof ne andi koye korka gonɗa kala jiiɗoma ne andi koye ramadan gonɗa jokkori enɗam moni foof ne yiiɗi waɗande neɗɗo to banggue sukaraji korka banggue kafe banggue goɗɗum e goɗɗum moni pop ene yiiɗi moƴƴude moni foof wonko yiiɗi wadde alhamdulillah ko lewru jokkori enɗam ko lewru ndu ganduɗa ndu julɓe kala jaafodirta jarlodira ɗo moni kala rentoto ko fate kareli e dukoli e tikke e gueɗe goɗɗe kala ko lewru ndu ganduɗa arata ko laɓɓinde yimɓe e fewnude ɗumen ha feewa rutto e habbude ɗum ko ni de koɗo wayi koɗo ni so tawi ari e galle o hottama e galle he koɗungu moƴƴu o waranama o teddinama haade makko yaade mo foti wadde conférence kanko koɗo o yewta yewtere moƴƴere o acca ɗon yewtere nde o yaaha beele yo Allah caggal makko yewtere nde daña ko fewnite oɗon galle oɗo koɗo tedduɗen e kankon jilliɗo e meɗen ko ɗum woni ko waɗani en jumaji ɗi jamaji ɗi dinguire ɗe nokkuji ɗi kalɗo cewniɗa ko wajuji nanta ko Allah wi nelaɗo wi nanta tan ko moƴƴere nanta tan ko weeli alhamdulillah ɗum noon on koɗo si en gardema ko ha e ñalawma battidiɗo alhamdulillah enen kala ɓerde men kecciɗat
nde tawno paaɗen koye yaafodirde, paaɗen koye yarlodirde, paaɗen koye daanodirde, paaɗen koye hesɗidde ha mbaten kama buudi hono no jibinirɗen ɗen. yo Allah yeɗen ɗi korkaji moƴƴi e ɗi sadakuji e ɗe julɗele. ɗum noon tinnoɗen hen no moƴƴi. alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ceerno Khalidou mi salminima, mi juurimama, mi ñaguimama duwa, mi duwanimama, kono mi salmini dendagal hettiyankoɓe men kala hay goto mi ɗaccaji. an gorko o keɗiɗo e an debbo o, an suka o, an mawɗo. kono kadi ɓuuri weldemi foof e yewtere nde ko sukaɓe ɓuuri yidde yewtere nde. sukaɓe ɓattiɓe jinnaɓe mumen ene ketto yewtere nde, aɓe keppa ko arata, aɓe tetta téléphone aji neniraɓe mabɓe, aɓe ketto. cukalon tokoson ne goodi hande so goyi yewtere nde ne deƴƴina ɗumen. alhamdulillah ko yettude Allah. tawno sa woni beltinowo ɓuuri wonde mettinowo. neɗɗo so woni beltinowo ɓuuri wonde e mettinowo ɓerde yimɓe. gona beltinowo ha nanguirɗa ni elle an ka ɓoccode, ɓuuri welde ni e wona mettinowo ɓerde yimɓe ha nanguirɗa ka jambaro kulɓiniɗo. yo Allah yom moƴƴere. en calmini bandiraɓe fof en jurmen. kalɗo bandaji ɗi natata e juuɗe muɗum ruttone ɓennina yimɓe yonɓe andu min e ma foof, minen e mon foof ndendi baraji ɗi, ene fof ndendi ko watte ko. saabu won yimɓe ne goodi so pini subaka yimɓe ne tampinaɓe haade bandaji ɗi garde mabɓe, min keɓani de. jomum ne sabbo ha heeɓa neldaɓe, woni saha connexion ne satti teɗe bandaji ɗin teddi wadde téléchargé namdi connexion normal, wonen cippata ko seeɗa. so waɗi téléchargé gayni tan gasat dutto jiiɗa heɗade. wonen cabbata ko ha minuit beele mbaɗoya tan téléchargé mbawa heɗade subaka o foof en anda. alhamdulillah yo Allah newnu, yo Allah humto ha joƴi ɗi kala yaafo en, yaafode nangal maɓe julɓe kala. ceerno Khalidou mi salminima, mi juurimama, mi duwanima, mi ñaguimama duwaw, mi wimi bisimilla maɗa. calmina bandiraɓe garane jewte meɗen so haaji jomiraɗo. assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah yedama ganyamo ganyeda ko bordo wille. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e ndenka mum e yajene mum won e ma, wona e dendagal julɓe kala. en calmini dendagal julɗo ɗo woni, kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodode men e oɗo aduna. en calmini jinnaɗe men moƴƴo taweteɗe dow ndu leydi. en ñaguima Allah yo Allah junnu gurnam makko, moƴƴina battane makko, Allah sellinamo, sembinamo, hokkamo saggo makko e aduna. yo Allah dusirmo bawɗe mum e kattanɗe mum, Allah dasanamo balɗe ɗe ko juuti. barke nduɗo lewru korka, barke nde deftere Allah teddude, barke o annabi ɓurɗo teddude e dendagal tedduɗo. en ñaguima Allah jinnaɓe men dawliɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum, barke ndu lewru tedduɗo. kono en calmini ceerno men, guiɗo men, sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi, mo en caftata en kastata haalde inde mum, yo Allah junnu gurdam. ko ɗon calminen ceerno Khalilou Mbaye kawmen. en calmini galle o foof, en calmini guiƴam sehilam ceerno Abdullahi Khalil. ko ɗon calminɗen ceerno Ahmad Tidiane Sakho e ceerno Moustapha Sakho. en calmini julɗo foof ɗo woni en duwanima ɗum, kono en calmini Rahmatullahi Lam to Lo Havre, kanko e mawɗo galle o Sanar Guisse. kono en calmini Suwadou Wayga to Bakkil, yo Allah yoɓe moƴƴira, jarama. en calmini guiɗo meɗen sehil men to ko gonga e gonga Ifra Karfa Sow, Seydi Sow. mi salminima, mi salmini galle, mi salmini Hawa, mi salmini sukaɓe, mi salmini kadi Fadimatu Bakku Gueye. ko ɗon calminmi Seydi Mawne e cuddiɗo mum sohna Aïssa Soumare.
sohna Jariyata Diallo mi salmini dendagal taweteɓe ɗon. kono en calmini Yousuf Saw to ndendori taweteɗe ɗo paari ɗo. Aissata Abdullahi Sy mi salminima ha to Strasbourg. Ceerno Abdullahi Diop e badiraguel am fof mi salmini on. Ibrahima Kaƴil Seydi Coulibaly mi salminima mi nawtima ha to Banaji aɗa tawe ɗo paari ɗo. kono Fama Diagnel mi salminima. Kadja Dia walla Kodda Dia Fas Gounas mi salminima no fewi. Seydou Gueye mi salminima Seydi Gueye ha to Soringo. Amara Camara Seydi Camara mi salminima no fewi. Dieynaba Thioubou mi salminima ha to mairie yo Allah yoɓe moƴƴere mawɗo moƴƴo. kono mi salmini koɗo men moƴƴo o hono Maymouna Thioubou bisimilla ma a salminama no fewi. en calmini yiɗɓe men e sehilaɓe men kala. en calmini dendagal Evronaɓe. en calmini gaynde taw ko giɗo meɗen mo ganduɗa en mbawa haalde moƴƴere mum e ɓuure mum gaynde Diako. kono en calmini sababu o hono Haw Konté Ba Moussa Seydi Pam ane galle ma min calminima. Ceerno Yahya Guissé en calmini galle o kala hay goto en goppani. en calmini Lo Havre naɓe foof hay goto en goppani. Ceerno Ahmadou Sy mi salminimo no fewi. mi salmini sohna Fadimatou. mi salmini Ceerno Samba Gangue e galle mum sohna Khadidiatou. mi salmini Ceerno Ahmadou Thiam e galle mum sohna Aissatou Ndiaye mi salminimo no fewi. mi salmini galle Ceerno Sharif mi wima Seydi Mbodj kono mi salmini sohna Soda Konté yo Allah yoɓon moƴƴere. mi salmini banam debbo Sira Gakou momi yejjitta Seydi Gakou a jarama de yo Allah yoɓe moƴƴere. mi salmini galle Baba Dawda Thiam. mi salmini sohnajo sohna Munoy ko ɗon calminmi Baba Sildou Mbodj. en calmini dendagal taweteɓe to Lo Havre hay goto en goppani. kono mi salmini Ceerno Yahya Konté kanko e cuddit makko sohna Zeynabou Konté yo Allah yoɓon moƴƴere noon kala. ko ɗon calminɗen tarabnaɓe pop hay goto en goppani. sohna Hadja Zeynaba sohna Hadja Tarawore ha to Moroppa sohna Aissata Ndiaye Niass mawɗo Jawarel en calminiɓe kamɓe foof. mawɗo Mariame Tagourla en calmini kala taweteɗo toon yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini chersinaɓe foof e gaddugol Ceerno Mamadou An e sohna Hawwa Sy. en calmini dendagal musidɓe men to goni hay goto en goppani. kono en calmini mawɗo moƴƴo Baba Harouna Coulibaly gandiraɗo Harouna Demba Dene kanko e galle makko en calminiɓe no fewi. en calmini gorgol Diary Belli yo Allah yoɓon moƴƴere. yaay Seydi Ndiaye mi salminima no fewi. en calmini dendagal Senguienaɓe kono en calmini mawɗo moƴƴo Hawa Pendo Seydi Diop yo Allah junnu gurdam yo Allah moƴƴin battane. Seydi Saar mi dartina ɗo henna calminali ɗi en gasnata mi artira ma konngol ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle Seydi Saar. a jarama Ceerno Khalidou Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi alhamdulillah jeeya kadi koye ɓuural siftorde moƴƴuɓe mum salminde yontaɓe mum salminde yiɗɓe mum jeeya koye nafoore moƴƴere nde tawno neɗɗo so andi ko woni nafoore siftorde moƴƴo mum e guiɗo mum e jafuɗon e salminde ɗum ko hunde moƴƴude no fewi. jafuɗon de Yolengame jamaje benede borodowinde julde jude mondo bodmanta annabi borodowinde julde chute jude mondo bodmanta annabi ɗum noon julɓe cuute juuɗe mon dow manten annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuural men tan woni hen. a jarama Seydi Sy Ceerno Khalid beltanimama no fewi. ɓe calminiɗaɓe pala e dow inde mabɓe kamɓe mi salmitima faade maɗa nde gudditen yewtere nde yewtere men adide e nduɗo hen lewru korka en teddiniri no yewtere nde jatigui men Dakar
giɗo Allah giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam. Abdourahman taw kadi ko tokara Abdourahman ibn Awf mo ganduɗa ko kaaray sira moƴƴo ɗoftuɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam, jaadiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam, mo Allah wurtino e ñamminde konu annabi o sallllahu alayhi wa sallam, mo ganduɗa jungo mum naati e konuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam. On tokara mum Abdourahman. ɗum noon ko onne kadi teddinirten hannde kadi yewtere nde inchallah, nde tawno dokkuɗoma yaajede jonde, dokkuɗoma yaajede fartange ko mbatta ko ha ɓuura wawde lakkitade, so eɗen mbawno dañde dawi ɗi ganduɗa en mbawata wadde ɗum subaka, eɗen mbawno dañde kirdi paɗɗi en mbawata wadde ɗum kikiɗe, eɗen mbawno jogade kadi haajuji ɗi ganduɗa aɗi mbawi wadde hadde men eɗo hen gueɗe kala, kono ala omo jeeya e rokkuɓe men yaajede ha mbawen enen kadi wawde wadde won e gueɗe ɗe ɓiɓɓe fulɓe naftoro. Alhamdulillahi rabbil alamina. On moƴƴo kaaray sire ñamminowo, mahowo jumaji e jamaji, nawoɓe yimɓe Makkatul Mukarrama, cafrowo kadi kettotoɗo, docteur keptinaɗo, gando koode ciforteɗo yimɓe, mo jomiraɗo rontini ɗum gandal e jinnaɓe mum laaɓɗo reedu, moƴƴo newiɗo. En jettimo, en jaarimo, kadi wona eɗen pepidi ko Allah ɓuuri seedade koye korko gonɗen, en kalta e neɗɗo ko ala e mum, yo Allah dandu en mum. tawno en kewani ɗaminade neɗɗo ha kaalen ko ala e mum. Alhamdulillah. Ko moƴƴo, ko jurumdero, ko kaaray sira, ko ballowo, ko paabotoɗo miskineɓe, kono kadi ko jewtidowo yimɓe, ko kettotoɗo, ko teskotoɗo. On noon ko neɗɗo moƴƴo, ko deftere woni ɗon. Nden deftere noon ene weeli ñembude kewwide kala saha ko neɗɗo fof ko deftere. Neɗɗo ko deftere. Sa yita bindi jangge neɗɗo gonɗo yeeso ma, so moƴƴo tan ñembu moƴƴere nde mede moƴƴa, so bonɗo rento sa ñembi jonjo daña caɗele annene bona. Sa yi neɗɗo bonɗo woni sehil ma, jikko ne boni, rento woto rabdema, woto jab tastade e makko e kala banggue ɗo jaaduɗon. ɗo jaaduɗon fof sa renaki wiye ko oɗon nandi, wiyete ko bonɗi kumdoto e gambal gotal. On Abdourahmani ka e joom suudu mum sohna Hajja Hawa Ka, mi salmini on, mi juurima on, mi duwanima on, mi ñaguimon duwaw. Nunɗuɓe moƴƴuɓe kaaray sireɓe yo dusugo ɓooy ya rabbi, kono kala ko daña ƴeewe lasli o koto jinnaɓe to iwi. Jinnaɗo so moƴƴi feewi moƴƴini tan, ɓiɗɗo ko toobi ko foof o tobtat, ko hiiri ko foof Allah dallana wa tacci o fata galle makko. On jarama seydi ka en. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, gonɗen koye hakkude Ibrahima e Namorose, caggal yandemo e ngo maayo mango, Allah goto deweteɗo goɗɗo wodani, on tan faabimo, yaltinimo dow en andinamo hoore mum. Kono noon ko ɗawaɗo moƴƴere o ronki andude, wo naywi waare makko ranwi, yimɓe kala payitimo, ene fonno miccindemo, kono wo ronki. Ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof. Mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won ema. En jetti Allah gartirɗo en ɗo e jokkude yewtere men, taw ko yewtere annabaaɓe. Eɗen tolni e gurdam annabi Ibrahima, ene wondi e kuɗaɗo Allah goto caliɗo Allah biyeteɗo Namorose. En calmini mawɗo moƴƴo hono Baba Sildu Mbodj e kaw Yahya. Seydi Sara jarama, ko ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen. aɗa andi en garino ha Namorose, o yalti e dow huɓere he caggal nde Jibrilu feeri huɓere nde, o yanoyi e maayo hango. Nde o yalti e ngon maayo, o yaltidi kulol, o hooti wuro, yimɓe makko paytimo. En kalino kan haala hanki Seydi Sar. Nde yimɓe makko paytimo e on ɗon saha, ɓe jaɓani ko kanko woni ɗon gam o waylima, addanimo naywude noon, leeɓi makko foof danwi ko kulol. Nde o yani e ngoɗo maayo nde, ko kulol waɗimo noon. Caggal ɗum
o namdi Ibrahima holto woni, holto Ibrahima heedi kanko Namrus. O joofana Ibrahima holto woni, o fayto Ibrahima kanko Namrus. O ari haw yetti Ibrahima, o wi Ibrahima mi ari. Ibrahima bisimilla, holiyam? O wi min Namrus. O wi ko Namrus wonɗo? O yaha. O wi an ko ran winma, an koye aran wi koy nde waade ko joni joni tan. Namrus wi ɗum wona haajuma, somi ran wi somi ranmani wona haajuma. aɗa andi ko addimi ɗo? Ibrahima wi ala, mi anda ko adduma, a haalnanimi haydara taw. O wi jinmi ko nodda Allah ma o, mbiyamo to woni to ene towi yo jippo ga, yo faw koyɗe makko ɗe e dow leydi he, min makko min kaɓa. min gandumi lamɗo e lamɗo goto fof darnaɗe koyɗe mum e leydi, ɓe kuccodira ɓe kaɓa ha ɓe ganda bawɗo polɗo fof ande ko kañum wawi goɗɗo o. ɗum ko aada lamɓe, ko noon min gandiri, kono wona keɓa dow joɗɗa, kanko kulɗo. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy o yeggata Allah ne faabi maɗo aɗa haala kalta ko ay ɗum ɗo kala ceerno Khalidou ko Allah jangtini en ɗum ha mbawen famde. kono noon mo miccota ko tigui rigui wi o kay Allah tan fonno tan, ko Allah kay ala ko tan kani oɗo hen ko haalata ko foof ala. en jogui yimɓe waɓino e leydi ndi ha ɗo gonɗen, jiya neɗɗo sa fima hello tan yanat, kono noon wayidde bone so seŋima e maɗo hen o seŋtota koye maɗa. a yiiɗa fiidemo, a yiiɗa ganjemo, a yiiɗa honidemo, a yiiɗa hersindemo, kono ko ɗo jiiɗa fof ko bone o yiiɗi. o ñallata ko yidde bone ha nangue muta, teni kala mo ɗaɓɓiri bone fiyanmo tan o ɗeɓe mbayde, kono o yeggata ñande wonde kon o ɗaɓɓa bone kadi. yimɓe on kon ɗo ni goodi e aduna he hande koɓe ko cegmi kon kankone koye kono jiya ɓen yimɓe segniɓe noon koye oɗo hen no jelti. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ko mbiɗen joni o yeggata, wallahi o yeggata. neɗɗo mo jaɓata, neɗɗo mo famata, neɗɗo mo ƴewata famde, o hay sa yiiɗi famminde ɗum a wawa fammindemo. o ƴeewi Ibrahima, o haalde Ibrahima, o haali ko Ibrahima jaabimo. mi salmitimama laawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi. en calminiɗo ceerno Ahmadou Talla e ceerno Ahmadou Diago, en calmini sohna Fadimatou Dia, ɓe jarama no feewi. Seydi Saar, ko ɗo de Namrus wattidi, o yeehi koto Ibrahima, o wi Ibrahima noddu joome o mo mbiyata ko Allah ma o, mbiyamo yo jippo e leydi he, min mi wawa haare weeyo, min gandumi ko kewɗo doole e kewɗo doole goɗɗo, soɓe kollodira doole, goto e mabɓe foof yo darnu koyɗe e leydi. so tellima ɗo darni koyɗe, min makko mamin kaɓ ha goto amen foof anda holi bawɗo goɗɗo on. min ko ɗum gandumi. lamɓe ko ni mbaddata, ka lamɗo komi lamɗo, a fawat koyɗe ma e leydi tan, mi fawa koyɗam e leydi, kaɓen ha dartoɗen kak ha goto e men foof anda bawɗo goɗɗo on. joni noon o haalni ɗum ɗo Ibrahima deƴƴi. to Ibrahima deƴƴi ɗo, ɗon e ɗon tan Allah wahyimo kanko Ibrahima. Allah wimo Ibrahima wi Namrus oɗo yo ƴeew e nder dendagal tagoje am he, o suɓo hen kala ko yiɗi, mi waddamo e ɗum ɓe kaɓa, min mi dañata arde. Allah hulɓini no feewi. Allah ne heewi sabotage hen sahaji. Allah tagma, a wawi wawde sabotage te Allah tagma saka Allah subhanahu wa ta'ala. aɗa andi o meeɗi wiide heefereɓe
wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyati ko weedi wid noon ɓeeɗo natata aljanna so wona ngaari ngeloba wurtira e wuddere mesalal no gaarowol wurtirte e wuddere mesalal ni aada gaarowol wurtede e wuddere mesalal ngeloba ba wurtire noon no gaarowol aadora wurtirede wuddere mesalal ni so ɗum woodi ɓeɗo ne naata aljanna so woodani noon ɓe naata aljanna allah ne wawi sabotage no fewi joni noon allah wahyi ibrahima o wi ibrahima wimo mi dañata arde joni noon yo ƴeew e tagorami he hol tagore nde o ɓuuri yidde habde mi waddamo e nden tagore o haɓa e mabɓe ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. aɗa andi alqur'anil karim jabtoto ko yimɓe qur'ana jabtotako ko wona yimɓe ɗum waɗi haala allah ka jippina e annabaaɓe allah ɓe koɓe yimɓe no menni haɓe kaala nanen nde tawnone e nder leydi ndiɗo hen yimɓe tiɗɓe koye woni yimɓe nanɗo hen kamɓe ɓuuri kaaƴe jamɗe tidde koye sabu woni ɗo allah wiyata ene jogui wone kaaƴe ene pukko gam kulol allah ene jogui cewɗe jetanoje ndiyam ɗeɗe gueɗe ha jamdi ne yahani ha ruuye ni ha wonta leydi kono neɗɗo ene jogui woni neɗɗo so gati gattata so yima ala tan ko ala ene jogui woni yimɓe mbay tan kono gundu ni so nangtima ɗo hen hay sa taaƴi dorlol ngol ɗaccata en gandi moƴƴani wona e maɗu kala neɗɗo baɗo so gati gattata kaari o so wi ala tan ko ala hay goto tuddemo hen on de mi rewata e mum mi rewata e makko mi wattamo sehili saabu holɗum neɗɗo faratide hoore ka tagaɗo ceerno Khalidou Abdullahi Sy o dañi haaju mawɗo caggal nde Allah wahyini Ibrahim hol ko jabti Ibrahima e ko Ibrahima haalimo go mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar ñaganimama Allah moƴƴen en calmini ɗo ceerno Abdullahi Khalil en mbimo Seydi Mbaye en calmini ɗo ceerno Mouhamadoul Ghali e miñumen kala a jarama Seydi Saar mbiɗa holko suuɓi kanko Namorus caggal Allah sumnimo hol tagore nde o yiɗi nde Allah neli Ibrahima e makko Ibrahima wimo Allah ma o dañata arde Allah ma o wi yo suɓo e tagore mum he kala e tagore mum he ko ɓuuri yidde habde ma Allah ma o heblanmo nden tagore ara ɓe kaɓa taw nden tagore lomti ko Allah darti ko darde Allah ma o dañata arde Seydi Saar kanko Namorus Ibrahima haalnimo kaɗo haala joni Namorus miiji tagoje ɗi yiyata pop omo andi kam ɗeɗo tagoje wona tagoje makko ko ni o yiriɗe o fewnaniɗe kono kanje foof omo andiɗe ko heewi hen kam omo andi jikkuji mumen waɗi kanko Namorus o suuɓi ɓawgu eɗen gandi ko woni ɓawgu o wi o suuɓima ɓawɗi e koye ɗum o haɓata omo andi ɓawgu ñamata ko ñamande wotere tan maaya ɓawgu so fiɗi neɗɗo tan ko ɗon heewi heddade joni ne hoddira Allah kanko Namorus o suuɓima ɓawdi ngam o haɓa e ɓawɗi he e on saaha Ibrahima Allah kadi wi Ibrahima wimo yo rendin konu makko yoɓe keblo noon yoɓe keblode kadi Ibrahima wimo yo ƴeew comci tekkuɗi comci mekeñeji yo ƴeew comci jamɗe e comci tekkuɗi sibi kaɓo e ɓawgo ma jogo comci moƴƴi wimo noon Ibrahima ari wimo ƴeew comci moƴƴi
kebloɗa kebla konuma ɓayda felliti habde e konu ngu ganduɗa ko ngun Allah am o neliɗo henne ngam yo haɓe ma pama noon ɓowɗi ko jiɗɗa habde joni ko wiyete ɓowɗi ko kañum ɓuri loode e konuji jomam o subhanahu wa taala kañum ɓuri loode e dendagal konuji makko joni noon o woni e hablade Seydi Saar wadde konngol arti e ma e on saaha jokken golle o dañi haaju ɓowgu no way hamnade ni hanma ɗanade hanma deeƴe hay wulago ɓowgu tan ngu fiɗanima aɗa nder fabion ene wullay sara fabion ha ɗanata ko saka noon ko haali suɓademo ɓowɗi ceerno haalido neɗɗo ne suuɓo ko lebtata ɗum neɗɗo ne suuɓo ko warata ɗum ha yimɓe ne kaala tan e nder fijirde tan wooda ko ciɓiɗa ko sa arenaki ɗum jogori yoɓade fittano maɗa neɗɗo kala kene suuɓo tan yo suuɓo moƴƴere ƴeewa joni hayto banggue film uji joueteɗi e théâtre uji e nder rendo men sawo pani suɓade won rôle tan mo ganduɗa oɗo rôle ko neɗɗo jasɗo sa renaki tan a jasaɗe jeesi yimɓe ɗo garɗa kan ɗum yimɓe lartanma sawo pani joude rôle neɗɗo ustiɗo haqqille tan sa renaki wonɗo gurdama yettoto tan ɗeɓata waɗi kono gustiɗo ni neɗɗo so renaki kala ko suuɓi hayso gajate so renaki tan so tawi ɗemgal ngal ne yante jaɓanagal tan so renaki ɗum jogori wonde celol makko walla codol makko ceerno Khalid o suuɓima ko anda o suuɓima ko ɓuuri bonde e makko o suuɓima ɓowɗi habde e ɓowɗi la ilaha illallah eskey ceerno wonko jangguinte de daren nder tan ma on ƴewno wayi ewa ɓayde suuɓima ɓowɗi noon holno e wadde ɓowɗi makko e holno Allah neldiri ko suuɓi ko ceerno Khalid mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini kaw Haruna Coulibaly gandiraɗo Demba Dene to men kono en calmini Yayi en calmini galle o kala en jetti Allah no fewi Seydi Saar a jarama ɓe baddini kanko Ibrahima kanko Namarus o heblima o fewni konu makko mo haɓoya e konu Allah wiyetegu ɓowɗi joni noon ɓe Namarus hebli ɓe o nawiɓe ɓe darima aɓe mbayno leydi to ɓe dariɗo no juutirni aɓe jokkodiri kamɓe foof so tawi ko koyngal ene yarane kiloji 12 fodde tan yimɓe Namarus no darori ni taw kamɓe fof ɓe jokkodiri ene yarane kiloji 12 Allah e mabɓe hewde ko ɓeɗo gari habde e ɓawɗi ko ɓeɗo Namarus hebli ngam ɓe gara ɓe kaɓa e konu Allah wiyetengu ɓawɗi joni ɓe gari hare nde noon ɓe kaɓi koye leydi wiyetedi Kufata ko toon ɓe kaɓi hare nde joni noon ɓe gari ɓe darima ɗum waɗi konu ɓawɗi ɗi gonno ko e nder ndiyam ɓe jalti nde ɓe jalti kamɓe ɓawɗi ɗi ɓe dagani ko asman o nangue noon ene ñawli ha nangue ngue ɗeɓi arde hakkude hoore yettaki joni noon ɓawɗi ɗi gummi e maayo he tan ɗi mbaɗi mbuɗu goti ɗi dagani asman ɗi jeehi haɗi jetti asman o ɗi birni nangue ngue gaga jiiɗe yimɓe kanji ɓawɗi ɗi ɗi birni nangue ngue ha yimɓe dariɓe e dow leydi ɓe natti yiide nangue ngue Seydi Saar kanji ɓawɗi ɗi ɗon tan Allah subhanahu wa taala noddi ɓawɗi ɗi o wi ɓawɗi jeehe caroɗe e konu Namarus he telloɗe e mabɓe ñaameɓe kamɓe foof son tellima e mabɓe Allah direct o noddi ko ɓawɗi ɗi o haalniɓe o
o nelani Samba o nelani Demba e mabɓe o haaltan ɓowɗi ɗi nani o wi yoɓe tollo e konu Namorous yoɓe ñamɓe haaɓe laaɓa ɓawɗi ɗi telli e konu he ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo konngol artiyam ɗo mi salmini ɗo en ceerno Souleymani Ka walla mbiyen ceerno Souleymane Daha Ka gorko mo nabbaji siwol kewɗo gandal newiɗo mi salmini galle o mi salmini suddiɓe mi salmini jinnaɓe mi salmini kadi musidɓe woddaɓe kala kono noon kadi dow indema mi salmini ceerno Ibrahima Ka en Ibrahima Boɗejo Ibrahima Baleji kamɓe ɗiɗo kala mi salminiɓe kono kadi mi salmini dendagal duɗal ceerno Mouhamadoul Amin Ly mo ganduɗa ko maayo kono kadi ko jambaro cusɗo gonga jangguinowo ngana mo yeeƴaki haydara en calmini dendagal almudangu kala ɗon ɗo tafsir o joofi ɗo almuɓe kadi ne keɓani faade itimamuji mumen ko ɗo tigui calminɗen juuriɗen goɗo hen no weeyo kala weeyo dungural fa kala ceerno Khalidou Abdullahi Sy kay sa ƴeewi woni film uji waɗeɓe aɓe joué film uji baɗi ɗo yimɓe kaɓata e ɓowɗi tampiniɓe tampere bonde kay ha pusiɓe pusgol bongol nde tawno aɓe nokka e tarihaji gam yidde jangguindimɓe aduna sahaɓe mbaɗɗum yogay film uji ha ɓuura kadi wawde yaade ɗum tagui noon ɗiɗo en tarihaji kalteɗo ene ɗi ne moƴƴi yimɓe ƴooga hen saabu saɗa heeɗo tan ko heddi ko an sarhinta e nder ɓandu ma carhina e hoore maɗa ma dañ ko wahlite ma dañ kadi ko wahlite koddiɗo ma beele gondigal ngal wawa newade saabu gondigal so muusi tan mettat ko kala ko welno mettat sa wonde neɗɗo mettuɗo a wurta moƴƴam ɗum noon moƴƴi ko yimɓe gona yimɓe moƴƴuɓe ceerno Khalidou ɓowɗi keeɓi yamirore caggal nde ɗi mbiye oɗo asaman ha waɗi heggu elle baɓɓatti e saaha nde so baɓɓatti waɗi diɗɗal men yaa jara hunde fof waɗi heggu leɗɗe kooce dañi probléme e gawƴe dariɗe fof dañi probléme eywa ɓayde ɓowɗi keeɓi yamirore yo naate mabɓe konu makko nana dari e ndiɗo kewendi ceerno Khalid holno men baddi. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini ɗo nen jariyata taw ko yummum Mamadou Salli Seck en calminimo no feewi kono ko ɗon calmine Mamadou Seck e haabi cuddiɗo makko Habi Ndiaye. Alhamdulillahi rabbil alamina kono ko ɗon calminde mawɗo moƴƴo kadi Dieynaba Banna yo Allah yemmo moƴƴere. Seydi Saar ɓawɗi ɗi jippi e konu Namorous Allah yamiri yoɗi ñaam yimɓe ɓe ɗi gadi huccande ko comci tekkuɗi ɗi yimɓe ɓe ɓorni ɗi goni e ñamde ɗumen ɗi ñaami ko woni hen jamɗe ɗi ñaami ko woni hen leɗɗe ɗi ñaami ko woni hen baggi tekkuɗo ɗi ñaami ha laaɓi kala ko wonno e dow yimɓe ɓe e dentorɗe taw ko comci tekkuɗi tiɗɗi ɗi ñaami ha laaɓi kanji ɓowɗi ɗi nde ɗi ñaami ɗum ha laaɓi ɗi dagani tebbuji yimɓe ɓe ɗi gone e ñamde yimɓe ɓe ɓe mbawa fiɗɗade sibi neɗɗo o ɓawɗi ɗi kurota e makko ha ala ɗo yiyata e makko so wona ko ɓowɗi ɓoli yiyata e makko ɗi ñaami kala koɓe joguino hay jamɗe ɗi ñamat nde wonno ko yamirore Allah ina hulɓini no fewi ɗi ñaami ha laaɓi way kono paaɓi ɗiya garnoji leftude ɓiɓɗiyankoɓe saaha annabi Moussa ay paaɓi ɗi ɓiɓɗiyankoɓe kuɓɓat jeenge ɗi diwa ɗi naata e ngen ɗon jeenge kono jeenge nge sumataɗi nde won noon ɗi gari ko e yamirore Allah ɗi gari ko wallude Allah te kadi paaɓi gonno ko jeeri faɓuru lasɗi mum ko jeeri ko nde ɗi gari toppitaɗe konngol Allah e wallude annabi Allah Allah yoɓiɗi hodde e ɓuuɓol wadde ɗiɗo ɓawɗine kanjine ɗi ñaami kala ko ɗi tawno e ɓeeɗo yimɓe ɗi gasni ɗi dagani tewuji yimɓe ɓe ɗi ñaami tebbuji ɗi ha laaɓi ceer ala ko heddi e mabɓe so wona ƴiye ɓole kamɓe foof ɓe arnoɓe ɗon ɓe kamɓe foof ɓe maayi so wona heddiɓe wurotoɓe kala ɓe Namorous hebluno ujunnaji yimɓe kamɓe fof ñande hen ko ɗon ɓe keddi ɗon ɓe maayi. Seydi Saar
joni noon kanko Namorus Allah jaɓani o maya ha joni ɓe o nawnoɓe foof noon mayi kamɓe fof ɓe kalkima ala ko heddi e mabɓe so wona ƴiya kamɓe fof ɓe mayi ɗon caggal ɗum Namorus kam mayani taw ina heddi Seydi Saar ko ɗon konngol arti e ma e on sa'a jokken golle Seydi Saar. A jarama Seydi Sy eɗen gandi ɓowngu ene jangga no feewi to banggue doctoreɓe e to banggue wittiyankoɓe ɓowngu wonko nafata kono kadi ko bonnata ko ɓuuri hewde en baddino yewtere noon ko fate sifa ɓowngu musidɗo men ceerno Mamadou Saliou Mbaye ha toon to Libreville Gabo mi nawtuma ha to Néré ɓowngu ɗo jiiɗa ɗo sa nani paludisme woni jontinoje ko ɓowɗi gadda ɗum ɓowngu so fiɗima ha ganduɗa ƴiƴam maɗam tokama woni pali naati e nder ƴiƴam ma ruytinti pali ene duytina ummoto koye ɓowɗi ene ruytina neɗɗo ha watta wiide an gacce kam accam ɓe gaari woto ñaame kam neɗɗo limta inde janane enen to banggue men mbiyen ko sukuñaɓe walla ko ɓaleɓe walla ko yaroɓe kala nde jiiɗa neɗɗo ruyti ha watti haalde inde yimɓe ƴiƴam ɗon koko mema mborosaji memoji neɗɗon jogo jabet naata ƴiƴam mum ha ruytina ɗum watta haalde inde janane taw ko sukara wondi saabu enen en gonano yimɓe waɗoɓe analyse ɗum waɗi heyma an musidɗam gollotoɗo foti ko leɗɗe joguiɗa walla ko dabo mbatta ko mbattami foof so neɗɗo arema mo ruyta nelmo taw to docteur yo waɗa e analyse uji makko so waɗi analyse uji tawama wona mborosaji o wondi wala mboros sukara wala mboros pali wala mboros cancer wala mboros sida wala mborosaji tan ɗi ganduɗa kene ruytinamo on saaha pilita wadde hen gandal ma kono sa haɗimo yaade to doctoreɓe a wi aɗa gemɓoɗon ma o wonɗon rafiore ɓeydo mawde mako ha hakkillo wencito kisarawol gotol ɗum noon rafi ƴiƴam ene wahlita hoore ko ɓuuri adadu ɗum noon ko ɓowɗi ɗum waɗi ɓe mbi e heymon rewɓe sowiɓe joguiɓe ɓikkon almuɓe e yimɓe kala kumi e fabion ngaji ndentoɗe ɓowɗi ɓowgu ne bonna neɗɗo koy hono jogori bonnirande hande o oɗo hen nakkuɗo Allah mo kaldeten o ceerno Khalid Abdullahi Sy wonko Allah ne rokka neɗɗo so renaki tan jogori wontande mo ko halkare won jawdi ndi aɗa daña sa renaki ndi halkete won laamu ngu aɗa daña sa renaki a halkoto won ɓayre nde aɗa daña sa renaki a halkoto wonko Allah rokkanma sa ardani haqqille rentade tan a halkoto oɗo hen o fiitima becce o mawnikinima halkare nan aray makko kono hande ronki feetude guite yiide elle firawna koɓe gotum ɓowɗi ɗi ñaami konu makko ha laaɓi ceerno Khalid gasi tene kanko suwa taw maayi saabu o arani taw hol yamirore arde e ɓowɗi ɗi ha paye makko ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi calmini ɗo mawɗo moƴƴo Hawa Pendo yo Allah junno gurdam makko yo Allah hokkamo saggo makko lowa e makko cellal barki annabi yo Allah heddumo ko juuti dasanamo balɗe ɗe o ɓoya dusde Seydi Saar mi weltanimama no feewi Allah subhanahu wa taala ko ni waɗiri kamɓe fof ɓe mayi ha heddi Namorus caggal ɗum Allah neli e Namorus ɓawgu ɓurgu famɗude doole ɓawgu ngu ganduɗa ngu waɗi ko wibjo woto te kadi ngun ɓawgu ko ɓawgu tokosu angu famɗi no feewi ngun ɓawgu noon Allah neligu e Namorus Allah hokkimu mission fewde e Namorus ngun ɓawgu ari naati e hinere Namorus nde ngu naati e hinere tan ngu fay nder ngu naatoy ha e nder ngandi hoore he ngu foolimo kanko Namorus Allah noon jaɓani o maaya ha o anda tigi rigui ko kañum woni Allah subhanahu wa taala wiyama nguɗon ɓawgu ngu woni e nder hoore Namorus fodde duuɓi 40 Namorus mayani Allahu akbar
ɗum noon ko hoddira Allah e bawɗe mum e yamirore Allah subhanahu wa taala. Ngu woni e nder hoore makko kanko Namorus duuɓi 4 saha fof ngu dilla toon. So ngu dilli tan kanko Namorus o ronka deejje, so ngu dilli toon tan omo jogii sukaaɓe sembuɓe, o wiya ɓe ngara gay, ɓe ngara, o wiya ɓe kocce ɗeɗo paɗe piya kam e hoore he, hankadin ɓe kocce paɗe ɓe gona e fiidemo e hoore kanko Namorus. so ɓe pimo paɗe e hoore ha juuti hedde minute aji ɗiɗi taw ko doole ɓe piyata noon, caggal ɗum o daña foftere, woɗi ɓawngu ngu deeƴa toon e hoddira Allah, o daña raha, o jooɗo, o deeƴa, ɓe goppamo kadi. so ɓooyi seeɗa kadi ngu dilla kadi o wiya ɓe ngara gay, ɓe ngara kadi ɓe kocca paɗe ɓe gona e fiidemo e hoore he, hankadin ko ɗeɗo paɗe ɗe ɓe piyatamo e hoore ko ɗum ɗo woni safara makko kanko Namorus. Allah nene holla mo ko kañum woni Allah subhanahu wa taala. sibi Allah fiyatake paɗe e hoore, e on saha noon goram o woori noon kanko Namorus, o woori noon ha duuɓi 4. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. yo Allah dandu en yo Allah dandu en e mawnikinaare, yo Allah dandu en e yiitaade koye men, yo Allah dandu men e bewde, yo Allah dandu men e ko wiyete bewde ko, e konngol bewde, e wiyede kaari ko bewɗo. so en ganduno bewde en portata ko bewde e nder meɗen. yo Allah dandu en e bewde, yo Allah dandu en e mawnikinaare, battani moƴƴe. ɗum woni ko nafata neɗɗo kala ko gonɗa ñaago Allah battani moƴƴe. Daaron Namruji laamiɗo aduna o kala ko wi kala waɗete, wattini hande ko lappede paɗe e hoore. ayno annabi Ibrahima jaggino jambere soppi Allahji mabɓe, nangi jambere mawde ligge hoƴƴude Allah maɓɓe mawɗo. kankone hande ɓowngu nanide hoore makko wullane luuka, o lappe paɗe ha deeƴa ha ɓowngu deeƴa, o deeƴa seeɗa. so ɓoyi kadi fuɗɗito ɗum tagui neɗɗo nawi ɗum tan kon newade. yimɓe ne goodi aduna he, saabu sa ƴeewi won kuuɗe Allah goto gonnoɗen ko wari pittali koye hewde. Allah fi ema ko koomano foti duuɓi omo leeli o mayani hawrunki mayde, woni Israël ari hen sawol. oɗon gandi kalami ko no foti duuɓi kitale omo leeli omo seŋa rakoje omo ronki mayde. hande ɓe ne goodi aduna he, jiya woni yimɓe nani nder rendo men, ɓe ñawa haaɓe donka mayde, ceerno. Allahu akbar. ceerno Khalidou so woni malki seede ko fiyede paɗe e hoore, ɓowngu nana wulla omo lappe paɗe, so deeƴi kadi o daña raha, so ummitima kadi o ala, ko o tigui woni Allah goto, goɗɗo wodani. holto wattindi e nguɗo hen ɓowngu ceerno Khalidou? Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en jetti Allah no feewi, en calmini dendagal gure meɗen to musidɓe men goni kala. en calmini ɗo Ifra Karfa Sow, Seydi Sow, kanko e galle makko e bandiko en kala. en calminimo katudi calminaɗi ha to Elbef, kono en nawtamo to Ali Wuri. Seydi Saar, hankadi woni safara makko kanko Namorus, woni safara makko hankadi ko paɗe e hoore, ɓe batti ko fiidemo paɗe e hoore. so fiyaka paɗe e hoore, so ngu dilli o ɗaɓata ko hangete, ma o fiye paɗe e hoore tan o daña foftere, o wawa deeje. joni noon ɓawngu ngu ñiiɓi e nder hoore to fadde duuɓi 4. duuɓi 4 omo fiye paɗe e hoore kanko Namorus. hay sinno ko Allah de kam ko Allah jasɗo kam, Allah donkuɗo donkiɗɗo, donkanɗo hoore mum saka wawana goɗɗo. duuɓi 4 aɗa wonde e ɗeɗo caɗele, Allah donkanɗo hoore mum wawa wonde Allah donkanɗo hoore mum mi anda sene wawana goɗɗo. joni noon o woni e on ɗon fannu, habaru o juuti
fiyaɓe paɗe ɓe kañumen ne tampi sibi koko jokkodiri tan taƴata. omo jogui liggotoɗo goto nde ɓe kaaɓi tan on ƴetti ko hayre tan mawde omo leeli tan ceerno weddi hayre nde e hoore makko. nde weddi hayre hoore makko, hoore nde feeci, ngun ɗon ɓawgu yawni yalti. ayde ɓawgu yalti nde ndu foti kono soldu ni colli tokosi ɗi molturu. ɓawgu ngu ala no fonno kono nde ngu yaltarto ngu mawni e hoddiro Allah. nde ɓawgu ngu yalti, ngu yaltidi e konngudi, holko ngu haalanno? haha jazau aduwallah, ko ɗum ɗo woni jobdi añɓe Allah. ni ɓawgu ngu woni ko haali. ngol ɗo konngol ngu jogiti kanko ɓawgu ngu. ɗum ɗo woni jobdi añɓe Allah, ɗum ɗo woni jobdi añɓe Allah. ɗum waɗi ni Allah halkiri Namorus. Allah halkiri Namorus ko ɓawgu kono ngu ganduɗa ko kañum ɓuuri famɗude doole e konuji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yaacini ruhu makko fewde e jeygol. o boni ñiɓirde kanko oɗo Qarun. ko ni woni no Qarun halkira. biyowo ko Allah, konuji Allah ɓurɗi famɗude doole, ko ɗum woni ko halkimo kanko oɗo Namorus. ɓawgu hay ɗum ɓawgu ngu ko ngu laƴƴowu, ngu hewani koyɗe, kadi bibje ɗe ko bibje wooto, ko bibje wooto ɓawgu ngu waɗi. ko nguɗo ɓawgu halkimo kanko Namorus. waɗi Allah waddata ko Allah ko denteteɗo. Seydi Saar, ko ɗo yewtere men dartoto hande. eɗen ɗamini so Allah jaaɓi janggo so hawri e welede Allah, so Allah findini en e jaam e ko julde. ɗum noon en ñaaguima yaafuya dendagal julɗo ɗo wawi wonde, kadi en mbaɗi julmo wuuri. kala julɗo ɗo wawi wonde en mbaɗi ɗum julmo wuuri. en mbaɗi julɓe ɓe pop julmo wuuri. en ñaaguima Allah yo Allah hokken tawede o sa'amo wuuri. yo Allah muñanen ko juuti. yo duuso ngo ɓooyi. yo Allah heddan en mawɓe men ɓe. yo Allah sellilan en. yo Allah sellinan en rafiji. kala ɗo julɗo woni rafi mo jogui foof yo Allah ittanmo. yo Allah ittan en musallaji. yo Allah yurmono en mayɓe men. yo Allah yaltinan en dumbaɓe meɗen. yo Allah rewnu en e lawol peewal enen e dendagal julɓe ɗo mbawi wonde e jokliwi nder nde kala. en duwima, en ñaaguima duwaw, en jaafima kadi en ñaaguima yaafuya. yo Allah waɗ en yarlaɓe, yo Allah waɗ en yaafaɓe enen kala. ɗum noon ko ɗo yewtere men haadere, kono en calmini señje foof. en calmini elbefnaɓe foof e inde ceerno Ifra Karfa Sow. en calminimo no feewi kattude. en calmini o gorko no feewi ceerno Ifra Sow. min calminimo no feewi. an e galle ma foof, e bande en toon, e mawne Seyni e galle mum foof mi salmini. en calmini Evro foof e gardogol Hawa Konté. en calmini wuuro ngo foof e gardogol Gaynde Diago, Bab Moussa, ceerno Yahaya Guissé e galleji mabɓe kamɓe pop en calminiɓe. Fa Diallo mi salminimo no feewi. en calmini ha to Lo Havre. en calmini galle ceerno Ahmadou Sy, Seydi Sy, kanko e galle makko. en calmini ceerno Samba Gangue e galle mum. kono en calmini galle Ahmadou Thiam e galle mum. en calmini galle Sharif Mbodj e galle mum. galle ceerno Yahaya Konté e galle mum. galle Baba Dawda Thiam e galle mum. banam debbo Sira Gako e galle mumen. galle Baba Samba Gueye e galle mum. en calmini kamɓe foof. en calmini Tarab sohna Zeynab Ba. en calmini Hajja Zeynab Ba, Hajja Tarawa to Moropa. en calmini mawɗo Jawarel. en calmini sohna Mariam Tagourla, sohna taw ko ñamowo ñebbe sohna Aissata Ndiaye Niass. en calmini kala musidɗo men to wawi wonde e jokliwindere nde. en calmini ceerno Ahmad Diago, kono en calmini ceerno Ahmad Talla e galle mum. en calmini ceerno Mamadou Anne e galle mum ɗo Cherzi ɗo.
mawni men Hawa Sy en calminimo. Seydi Saar en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokliɓe nder nde kala. En ñaaguima Allah yo Allah yoɓanen ceerno Mahmoudou Belli Mbaye moƴƴere. Yo Allah yoɓanen ceerno Mahmoudou Belli Mbaye moƴƴere. Yo Allah yoɓanen ceerno Mahmoudou Belli Mbaye moƴƴere. Yo Allah junnu gurdam makko. Yo Allah moƴƴin battane makko. Yo Allah hedduma ko juuti wondude e cellal kisal nden ka Allah keerika. En calmini Dieynaba Abou Tafsir Mamadou eskeyma Seydi Sy eskeyma Seydi Sy eskeyma Seydi Sy. Yo Allah junnu gurdam. Yo Allah hokke sago ma. Yo Allah hokke sago ma gila e aduna noon ha e lahara. Kono yo Allah das balɗe ɗe ko juuti. Yo duusugo ɓooy. Yo duusugo ɓooy. Yo Allah sembine. Yo Allah selline. Yo Allah ɗalde hakkille ma. Wota Allah surtu hakkille ma o ɗon ɗaɗo wuuri. Wota Allah surtu hakkille o. Kala ko kewɗa duuɓi ko nayuɗa. Wota Allah weñ hakkille o. Ya wuurde hakkille ma mayda hen caggal judde balɗe. En jetti Allah no feewi moƴƴereji ɗe Allah waɗani hen limotako. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yo Allah hokken yettude Allah. En jetti Allah no feewi. Seydi Saar jaafoɗa juuti mi artirede ma konngol mi duwanimama mi ñaguimama duwaw mi ñaguima Allah yo Allah waddu en ɗo en certata guila e aduna ha e nder aljannaji. Woto Allah serdu en barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Woto Allah hollu en e baddigal hen so wona Allah. Woto Allah hollu en hen so wona Allah. Kadi ko ɗum tan Allah watta nde wonno wona enen mbaɗi ko Allah waɗi. En jetti Allah saabu so ƴewama to ummato e to rewaɗo e to yettiɗo en gandat tan ɗum ɗo ko baɗal Allah. En ñaguima Allah noon yo Allah jogon en fof. On jarloɗo jaafo Seydi Saar ɗum noon yo Allah hokku en hawridde kadi e sahaji garoyoji inchallahu taala jokken jewte men. Ɗum noon Seydi Saar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sabu ɓerɗo minde yalfama adama hile kiñano dendama noho sabu ɓerɗo minde dendama Yusufu e woyndo nano Yunus nde modino galoɗo minde dendama Yusufu e woyndo nano Yunus nde modano ko ɓurɗo wi. A jarama Seydi Sy ceerno Haali Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi duwa mo doyiɗa kala ɓe mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah yooɓe moƴƴere yo Allah yooɓe moƴƴere duwa mo ndu wanda jinnaɗo o ɓe mbi amina ya rabbi duwa mo ndu wanda ceerno o kadi ɓe mbi amina e duwa mo ndu wanda julɓe kala ɓe mbi amina ya rabbi en ñaguima yafuye noon hande sosoɓe camcamɓe liliɓe koko nanggui dande ha teddi ɓe mbi ko en kalata kono mbiɗen ken kalata ɗum noon en cippiraɗe hen tan inchallah. Musidɓe tedduɓe alhamdulillah hande eɗen jaaray nogas jeenayyi lefol guila korka fuɗɗi ha ɗo henna en gardama hen ha ɗo taw koye tarih annabi Ibrahima ko yettude Allah alhamdulillah nde tawno en jetti Allah dokkude en sembe e cellale ha tan ummade subakaji ɗi no way sattude ni wawde wadde en ɗeɗo henne jewte ha yimɓe mbawa naftorade ko yettude Allah ko ballal Allah tan naati meɗen nde tawno Allah so wallima a tinata teddedi a tinata tampere ɗum noon alhamdulillah enen kala mbi alhamdulillahi rabbil alamin Allah en beltinima dendagal bandiraɓe kala won musidɓe ɓe jiɗɗen salminde deftani inde mabɓe taw ko waɗɓe kadi baɗe payilino kono en ñaguima yafuya no fewi no fewi ha wona seeɗa inchallah sahaji goɗi ma en garta hen oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah rokkumen tawede mo wuuri yo Allah jaɓan men golleji men moƴƴi inchallahu rabbi dande welde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga tarikh belɗo ko musidɗo moon ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo Soringo to kaɓirɗe to ko Saydou Abouba gorko mo Lugsayba gorgola ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallan en